Ko an noon defanta lan dey, accu dey, ta jaɓu goreejo ma wallito ma ma goɗɗum dey. Mi yiɗaa goreejo ma ko wallitaare makko. Ko min tigi woni defude. Ko sa defata, inna la defata, mi yaha mi sooda ka laawi. Min tigi woni defude. Accu dey, na mi yalta ɗo jooni, hetta jooni na goreejo ma. Ko min woni defude. Il n'y a pas de problème, ella ala. Jooni, abbo mi jonna ma mbuɗɗi. Eh? Jooni haray a noddata? Ça va? Hein? Hannde de, a baade am nodda ma, billahi. Ko ɗum waɗi? A yoomi? Kenzo, mi sella. Hono ma musuɗo? Hey, ɓanndu ndun fof no muttina. Ayra lakkeede moƴƴa non. Mi yehi ka hôpital. Docteur ɓe, ɓe windani lan ordonnance, mi yehi mi soodi, mi ƴetti ɗum. Ordonnance, mi yehi mi soodi, mi ƴetti, mais ça va. Kono ma musude non exact? Ɓanndu ndun fof ko lan musude. Ah, ka docteur jo ma on yawɗa? Jooni mi ari, si ɗaani docteur jo goo kadi, ma yaade fi Alla mi ɗum aɗa ɓe ngaren ɗon kadi. Oh. Ok. C'est pas grave, tama. Onon fof no sofi. Mi annda o piiji gal no yaltude. Dari ɓaawo an gon piiji no yaltude ko ɓaawo an a faama. Gonga ma. Ye? Ayi. Ko ɗum waɗi sila waɗde perruque fii yo ɗum ɗon suuɗo ɓa aɗa anndi. Na ella. E koko minnu ma kon depuis ka début. Kala ko heɓu ma, ma kala ko faalaɗa, ko mi waawi waɗde kon, je ferai tout possible no mi waɗira. A nani? Fi Allah waɗen, Mi annda, mi nodda e docteur Souleymane. Mi annda tam makko on quoi, ko nde tuma woni ka hôpital ton, hara kanko waalata garde. Anndi ɗon haray mo mari tan. A faami? May waɗen bilan. Waɗugol ɗon hannde ko ma nodda? E ko ma programme oɗen, parce que sago an ɗo, ko yaw waɗen bilan complet, annden ko ɗum waɗi. Et puis, min tigi mi remarque ɗe balɗe ɗo. Ɗa ɗuytani lan moƴƴa non, ɗa horaade. Lan acciti kadi, ɗa ɗaati trop. Parce que hay nde ñande ka waalɗa ɗo, mi ndaaru ma jemma on fof ɗa waali, mais ɗa ronkiti kof. C'est pas grave. Ta ɗumanno jooni, ta ƴettu ɗum waɗa souci, hein? Non, min ɗum ɗo ma fini lan. Non, tengel, ça va aller. Problème be no mari solution. En ndaara jooni may waɗen bilan complet, hein? Ndaaren examen ji ɗin si yalti jooni, ɗaɓɓen lekki seeɗa seeɗa. Mais anndi noon kadi piiw ngootu no toon kadi. Si a ƴetti kadi souci, a waɗi e ma souci ɓeeɓinay. Ta miijo, ko yiɗa waɗi wo ko Allah. Hein? Ok? Gasi jooni armay mi walla ma ɗo. Ɗan mar ɗo kalman ƴetta ɗum ɗon. Mara Tata. Naam. Miɗo mari ko aanini lan, lan mari ko metti hannde. Naam, naam. Ko goreejo am, mo min njanɗidi. Suka fiancé lan 10 ans, balɗe 10. Goreejo am on ko acci ɗo ko woni wo, ko lombi hakkunde amen. Haa on suka ari jombi mo. Mi anndaali hoore binde on peera, mi hollitaaka peera. Ko ñande mi yehi ka peera, mi anndi peera on. Jooni noon onon tiɗon anndi Mara Tata. Moodi yangi goɗɗo, yangi no muusi, yangi no muusi. Onon tiɗon anndi ko mi feƴƴini, ko no anndi duuɓi 10 ɗum na balɗe 10. Alaa ko mi naɓaali e hoore ɗum. Ɗum le kadi o yilti kadi tawata jooni o waɗi lan gaño. O décidi o bonna e programme an on. Jooni hay si mi ɗaanike ko kanko mi woni hoyɗude ka koyɗo. Taw ko jattinmi moodi ko waalanaaki mo. Accirni, accirni. Karamoko Mara. Accirni a sonki. Mi faala yo jiiɓa. Ko yewtuɗa ɗo ko fof mi nani. Heɗo lan nani. Ngal dewgal ɗo mi Innuɗa o faalama hollugol ko debbo ko nder suudu. Ka nder suudu. Ɗon non, a ɗon non. Awa mi innalima goɗɗum. Kono min kadi mi dartoto fii ma o. Karamoko Mara Tata, miɗo mari ko metti hannde. Kuti honɗum tigi de. Miɗo mari ko muusi hannde, ɓernde an no wulla. Mi wallete. A faami? Leelam. On goreejo ma mo wonduɗa e mo ko nder suudu ɗon, o moƴƴa. Fes non, o laaɓa reedu no o rawnini no mo a poore. On goreejo ma ɗon. E seede o moƴƴa, mo ɗuuɗi haala ka. Ko haalana e gorole dewol. C'est ça. Awa, yo mi yewte non. Hewti ko piiji ma ɗi moƴƴa. Leelam. Si mi ronkima wallugol ne, si mi ronkima wallugol min kadi, haa ɗum ɗo laato, ala gangan. Zimbabwe Mara Tata. Zimawe kukuwe kaweka kukuwe. Iwame zimawe. Zia wansu wanzize. Zia wansu wanzize yo. Kayo kayo zunkarama zunkata kuzia. Wansu wanzize. Zia wansu wanzize yo. Na min piyoto. Jento. Sadaka ma o yalti. Fii ma o moƴƴi. Mone ma o. Ɓe seeday. Jento. Mone ko wonduɗa kon e mum. Laaɓay poy. Quand même. A faami? Ko watta ko sadaka. On sadaka ko honnu? A ɗaɓɓay ngaari mbeewa. Hirsa. A faami? Yibba ƴiƴan nan ka leydi. On tuma tew ngun, ƴetta tew ngun, buguɗa ka maayo. On tuma, ɓe seeday. Jooni la waawi addude mi waɗa ka mon. Addu ga kisan. A nani? On tuma sa waɗi ɗum, woode ko tintoduɗen. Immo yaa, immo yaa. Immo yaa, immo yaa, yaa. Ajjo. Kono noon voyage ay woni? Maymuna, wala ka haala ɓuuɗuka hannde kadi hakkundeji men. Fii ma mettitilan ka few. Potto, potto ko hanka jimbal. Fii ma lanni la mettitude. Ƴettu bagage. Fof so addoraali conci. Bama o a fijay woni ka. Fii daar honɗum. Ƴetti fi Allah. Ƴettu bagage fi Allah. Min ya mooɓu fi Allah. Min fii ma mettitilan ka. Mooɓu ya fi Allah hankadi. Ko min go e Maymuna mo ƴamoɗa jombuɗa. Ni ma numa. Ƴettu fi Allah Maymuna. Ƴettu fi Allah. Ko min adduno ma ka. Ko mi jombuno ma piiji ɗi fof a taw. Hey, ino saaku ma on ɗo. Conci ɗi, conci ɗo mo hokkima naɓor ɗi ɗo. Ko heddi kon fof ga tawɗa. Fi Allah may. Ma ko ɗum mi bonni? Fuu sa bonna lan, fii ma mettitilan woni few. Lan ni. Si fiya mettima ko ni raɗɗorta. Ko ni min, ko ni min ko non mi wayi. Ƴettu. Mi ala ñaawa, ƴettu. May, fi Allah moɓu. Fi ta ndaran, fii ma mettiti, a yiigo ma ni ni. Yaw, fi Allah. A yiigo ma welata lan. Yaw, few. Bama ko mi. Ɓowdi, min a yaw. Mi landi ko an, moɓu. May. May, ni ni ko siɗa luuɓude lan sensi lan. Fii ma, ni ni sago a mi yiyatama nder ka. Hakkunde Allah. Accita mi barmine. Ka faale mi barmine. Non, non, non. May, fi Allah. Ka faale mi noddu police. Awa may, fi Allah, moɓu, moɓu. A mbi mi yewta joni gonga gonga. Hakkunde ma e Allah ko wonde ɗo ni ni. An piyu goto mapinali ma. Min fus mapinalo, min ko mapinnola ko si tawi na enen ɗiɗo wondi ɗo, ɓay noon enen de ko enen woni ɗo, ɗo woni biye. Min piyu goto no mapinlan de. On. Hande kam non ɗo ni ni ni. Si mi faalama jombugol ma, kono ɗum jerrata. Ya toroyɗa mawɓe am ɓen, si tawi ɓe jaɓali, yeyen ka juulirde, wiyen ɗaɓɓen baaba to yoɓe. Ɓen iɗe wondi suudu woturu, nde woni suudu woturu. Ɗum na fuy non. Ɗum na ella non few. Si tawi noon kamɓe kadi ɓe wona biyen, ɓe wonana pour, ɓe wawi yaade hay siko mawɓe ko fotten e maɓɓe jokken haaju men. Min Allah añanago e jama on gerindira e tun woni. Est-ce que si en waɗi ɗum moƴƴinen enen? Wona fes, ɓay enen ɗen andi ko woni ka ɓerɗe men, ka en anda. Enen ɗen andi de na ko jama on haalta kon ka ɗuma to woni problème on. A wattu l'essentiel on ara ko laaɓi jokkuɗa. Ma ɓernde ma nde. An hiɗa wakkiliri non. E min ɗum na ella no min siɗa faala ñaŋa yo haɓɓere goro mi nela e cousin an o jonnoya ɗon ɓeya kaw. Mawɓe. I o jonna ɓe ɗon kene ara min na ala ɗo a déplacé. Ɗum kadi ɗon kadi nano parce que ka mi metti fii yawgol ngol. To min andi si mi miijitike ko feƴƴi kon. Mi ndaari ko duwa kon. E mi ndaari ko wonɗen feƴƴi waɗde kon. A sellay ɗum. Andi sa miijitike pandi. Ko e nder miijo heɓata ko welatama, heɓata ko mettatama. Nano ya junnu kadi miijo. Sa junni miijo tun heɓay ko mettatama. Piiji gono ɗon ko a waɗo à l'amiable. C'est là quoi. A nani? Ella la joni. Ka ɗum stressé few. Joni min ɗaɓɓay goroje ɗen mi jonna ma. Eyo. Wonana en yeeso. Aw, feƴƴana. Mais non, andi no woodi yimɓe lanndotooɓe question ji, toon lanndoma ko honno, ko honno woni. Jooni ɗa ɗon ko honno no woniri. Hare de. Wano question ji exemple. Andi kawte ɗen inne, dès que ɓe andi en jombindira no jooni. Parce que hare ɓe andi kaka muuna wonɗa. Jooni si yeltiti kadi jooni ɓe andi ko mi woni jombude ma jooni kadi. Andi yimɓe ɓe naatay, surtout e gorejo ma, surtout e gorejo ma danejo juutuɗo on. Gorejo on danejo on. Oyo. Ɓalejo on ka. Cewɗo, cewɗo juutuɗo on. Ɓalejo on ka. Nda si ko Rahim jombi mo ka ko mbo. Deyu Rahim ɗon quoi. Deyu Rahim ko. Ah, non, non, ye min andi on, andi ka nawrata hunduko makko ko. O ƴetta piiji ɗin taw, o anday ko no gel. No, hay so ɗum mapinal, min ko lutti won ɗo, mi seeray. Joni mi faala andinan ko jelu ɗum ɗon hawrata. Mi jonna ma seera. Joni mi landoto mo ko, no ko haɓɓere goro aranere nden nde ko.